Gila ñande Jalake en ngarata ɗo, ngarana bagage mumen. Ndeke ko tikkuɗo. O yaadanaama heen kam jooni, hay leeso ngo natti lelaade ɗo, ko leeso wertata. Séparation de corps de min mbaɗi. Ko ɗum nganndirɗaa, min ko ni mbaawrumi. Mbinndaan so defi, ñaame. Ya, moƴƴi. Jibril, wonaa bamma woni problème o de, ko aan woni problème o. A yii no kaaldirtaa ni e yeeso ma, hollireen hay aan a yiɗaa min yo mi liggoye. Jibril, ko woni problème o? Min so mi dawdi e ma, eɗen ndawa, eɗen njippo, ɗum ko woni problème o? Holɗum woni heen ɗum? Haɗa fotnoo heen weltaade. Mi haalan ma gootum. À chaque fois sa haali mbiya kam ga ay Jalika liggotoon naati ɗo yalti ɗo. Ay Jalika, doole ɗe ɗe dañi pour omo liggo e galle o, ɗen doole min mi dañaani ɗum. Ablaye, so mi ummuma e makko, glace kam ɓuri ɗum ɓuuɓde. Adii kaɗa miijo hadde ma haalde, tawde ko golli ko njiɗɗa ko. Mboɗo hooli ma heen kay. Ko muñal waawi fof, o